ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Belila Elimana Samba Alusa Samba Hola Jammi Bamburo Sare Demba Wulli Weste ba fata dingiray ko on waktu yoni ha to Madina Alaheri kame gawinane ene jiya e kabruji mena leydi Sénégal caggal discours makko faade ɓiɓɓe leydi Sénégal ma hoccodira e jayndi yankoɓe to leydi Mauritanie kabruji men ma en kettoya sawtu wala bani men debbo sohna Bano Sara to leydi Mali ɓandu Soumaïla Cissé yettima toon to Bowal waɗi diwoje ngalla Modibo Keita Senou jaɓɓama toon taw ko yaadiɓe mo kami yiɗɓe e sehilaɓe kala to Guinée Conakry selludelen Diallo jinnoɗo tawtorede wirwirde ñalawma janggo toon to leydi Mali haɗama yaltude leydi muɗum toon to leydi Guinée to Côte d'Ivoire gardiɗo landa FPI woni Pascal Affe Guessana accitama kikiɗe hanko kono koya dow sarɗi to leydi Ghana gardiɗo landa NDC ha hande jaɓani jebbilade caggal nde joƴƴini hanki ɗereji mum toon to Cour suprême mo leydi Ghana to leydi Togo to leydi Burkina Faso kame Nigeria Algérie ha fenma to Cameroun kame RCA ha to Yemen musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni jañoɗena annabi min tedduɗo mo jami kise ngoni wi en khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu ɗum jeyi sababu ceerno Abdoullahi Djiby Ba jangguinowo qur'ana ngana keptinaɗo jiyaɗo to cuuɗi meɗen feerallah taweteɗo to Dakaru laamorgo leydi Sénégal e leegal biyetegal Tinguéj joguiɗo ɗon duɗal daara moderne keptinagal no feewi ceerno Abdoullahi Djiby Ba ko jangguinowo ponehowo ko gudditowo haqqille suka faade gandal faade needi faade softede faade e ƴellitare kame pinal kala ceerno Abdoullahi Djiby Ba jangguinowo qur'ana tugganma tan aset ha fayanma aljuma ko qur'anil karim jangate alhamisa e aljuma suko janga ɗemɗe goɗɗe ko wayno français beele kadi wawa yeynade lappipine ɓamtare muɗuma e nder duuɓi dabɓi so jomiraɗo hoddiri o loowa qur'anil karim e hoore suko so yeehi ha gayni qur'ana o nanga jungo muɗum o nanna ɗum franco arabe beele kadi wawa yaadude jamanu oɗo saaha mo gonɗena kala noon jiɗɗo jokkodirde makko heeɓe hen ko laaɓi beele kadi ɓiyum wawa jangguinede jangde on nde fayida mbatta ko 00 221 77 252 07 59 walla mbaɗa 77 958 12 39 mbatta ko 77 252 07 59 walla mbaɗa 77 958 12 39 siftinde on ceerno Abdoullahi Djiby Ba ene tawe Dakar leegal biyetegal Tinguéj kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande capantate go bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasa ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba wonande ɓen laariyankoɓe Weltare TV kabruji men e ɗemgal pulara no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellala ɓalli kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi andinaɓe oɗo hen mboros gonɗo e windere nde holɗo yarata e nder leydi Sénégal subaka hande o ɓen jabɓe ɓalli mumen ƴeewe koɓe ujunere e temedde nayo e ɗiɗo neɗɗo tawane jogui e nder ndeɗon limore ko temedere e capanɗe jeenayo e joyo neɗɗo e nder ɓen temedere capanɗe jeenayo e joyo hen capanɗe jeetato e goho ko memodirnoɓe wonduɓe e oɗon mborosa kene wona temedere sappo e nayo e mabɓe ko rabaɓe andaka raɓɓe ɗumen ɓen rabaɓe noon andaka raɓɓe ɗumen koye ɗiɗo hen nokkuji
nokkuji koye ɗiɗo nokkuji Dakar Plateau ko jeenayo, Kaolack ko jeenayo, Touba ko jeenayo, Mbour ko joyo, Diourbel ko nayo, Louga ko nayo, Ouakam ko nayo, Sacré-Cœur ko nayo, Grand Yoff ko tato, Guédiawaye ko tato, HLM ko tato, Parcelles Assainies Parcelles Assainies ko tato, Mbao ko tato, Saint-Louis ko tato, Thiadiaye ko tato, Fann ko tato, Fatick ko ɗiɗo, Keur Massar ko ɗiɗo, Liberté 4 ko ɗiɗo, Liberté 6 ko ɗiɗo, Linguère ko ɗiɗo, Mamel ko ɗiɗo, Mariste ko ɗiɗo, Point E ko ɗiɗo, Rufisque ko ɗiɗo, Sangalkam ɗiɗo, Yoff ɗiɗo, Bambaye ɗiɗo, Bap goto, Daaru Mofti goto, Jamñaajo goto, Jeppol goto, Foundiougne goto, Frontiére goto, Front de Terre goto, Guinguinéo goto, Kaffrine goto, Liberté 2 goto, Matam goto, Mbacké goto, Médina goto, Mermoz goto, Nord Foire goto, Ouest Foire goto, Podor goto, Sicap Urbain goto, Sicap Baobab goto, Yeumbeul goto. Koni henna ɓeɗo henna ndabiraɗi ɗo henna nokkuji so tawi noon ko hebɓe cellal mumena ko capanɗe joyo e tato neɗɗo keeɓi cellal mumena kene fota wonde capanɗe nayo on mbiyen tan capanɗe joyo e tato keeɓi cellal mumena kene fota wonde capanɗe nayo e ɗiɗo oɗo saaha koma ballite fofandu yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumena eɗen mbiya tan yo jomiraɗo yurmoɓe yaafoɓe sellina ɓen taweteɓe e cuuɗi safara huncane oɗo henna boros goɗɗo teskaɗo e nder leydi Sénégal e wiide catal tambingal ko fate banggue cellal ɓalli windere nde woni OMS ɓe kolliti kene fota wonde kawji jeeɗiɗi jiyama e nder leydi Sénégal hakkunde Kédougou Kame Tamba e Matam ɗum noon ko fièvre jaune ha ganda yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ɓe mbiyimɓe tan yoɓe ndentoɗo saaha mo gonɗen pawle ene keewi ha joni koye Sénégal keddoɗen hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall no wowi wadde Diawo no wowi wadde hooreɓe leyɗele meɗen walla leyɗele ɗe kala so yeehi tan ha woni jamma 31 décembre ko nden tigui jomin kewi huccidde ɓesguji leyɗele mumen ngam wadde discours men faade ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum noon ko discours padaɗo e nder leydi Sénégal caggal nde o sakti ɓataki makko kanko hoorejo leydi ndi maw huccodir e jaydiyankoɓe joyo ngam waddude mabɓe yewtere kene fota wonde capanɗe jeenayi minute ɓen jaydiyankoɓe toɗɗaɓe ne hen Alassane Samba Diop gardiɗo groupe média e Souleymane Niang gardiɗo ZFM ne wondi kadi e nenne Aïcha Ba Sen TV e Ibrahima Lissa Faya kañum woni presse en ligne kono ne kadi e wonde Aram Ndaw mo RTS e siftinde on hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayi kanko hoorejo leydi Sénégal o waɗino gueɗe baaɗe hono noon ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen ko fate batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal rutti teddungal wonande gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni Abdoulaye Wade woni maître Abdoulaye Wade so innide ɗum duɗal bittegal Université des futurs africaine woni UEFA taw kadi ganduɗa ko gongal oɗo saaha e ɓamtare no fewi oɗo saaha ɓornoto ko inde biyeteɗo Abdoulaye Wade goɗɗo kadi mo inniri taw ko école nationale de la statistique de l'analyse économique woni ENSE taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo koolaɗo kuuɓal cukko wonnoɗo koolaɗo kuuɓal jagorɗo faggudu gonnoɗo koolaɗo kuuɓal woni Pierre Ndiaye jaltuɗo aduna ko ɓooyani kañumne innirama ngal ɗon duɗal taw ganduɗa ko duɗal so tawi a janggi ha yettima jangde dow rowe aɗa suuɓo fannuji kewɗi taw ko duɗal payodingal no fewi goɗɗo kadi teddiniraɗo duɗal gongal ko daara moderne public taw kadi ganda public taw ganduɗa ko toon to tawi Bagnasi en woni Seyda Mariama Ibrahima Niass jaltuɗo aduna e nder ɗeɗo henna balɗe taw kadi ganduɗa ko debbo janguinoɗo Qur'anil Karim woni Ɓibbay Niass kam innirta wonande oɗon daara ɗum noon ko teddungal ngal hoorejo leydi Sénégal teddinirta wonande ɓeɗo henna ɓantiniɓe e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaha toon to Thiadiaye
kalene accident musɗo baɗɗo ton to Thiadiaye to accident waɗi koye oto goto yani sukaɓe nayo ɓe kala jeeha koye galle goto kamɓe kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe mabbugola taw ganduɗa ko ɓen yilotoɓe kanŋe ton to Saraya taw ko yiltoɓe kanŋe ton to Saraya e nokku biyeteɗo massa taw kadi ganduɗa ko toon woni ko mabbi e mabɓe ko noon oɗo sa fuɗɗi yitede ko goto ɓiɗɗo Burkina najo jaranoɗo e duuɓi 25 heddiɓe noon cuwata o yitede taw kadi ganduɗa ko yiltoɓe kanŋe e diwan o taw kadi ganduɗa on diwana ko kaɗaɗo yilede kanŋe ko noon oɗo saaha mo gonen hewɓe ne gujjito ene jiilo toon ko fati e kanŋeji trafic ko fati banggue drogue wonande jeeyaɓe to Nigéria wurɓe nder leydi Sénégal ɗiɗo naggama tawaɓe mabɓe kewgol cocaïne oɗo saaha tawi juuɗe dadiɓe taweteɓe e nder leydi Sénégal to Kédougou toonne kadi ko cummusɗo waɗi toon cumo noon jeeyi sababu yaltude aduna sukaɓe tato taw jinnaɓe mabɓe galano e nder galle hen goto ko gorko heddiɓe ko ndewon ɗiɗon taw kadi waɗi koye nokku biyeteɗo koye nder commune mo Kassanto ko toon ɗen caɗele mbaɗi taw kadi ganduɗa jinnaɓe ɓe ngalaɗe yimɓe tan oɗo saaha mo gonɗen wona koye dabbude yimɓe hewɓe ne kewi huɓɓude jeygue e nder kuɓeje mumen ene mbawi tan rentade no fewi ha tendi so tawi ko sukaɓe tokosɓe ɗaccete e nder ɗiɗo hen galleji taw kadi ganduɗa wona hunde moƴƴere no fewi. Commune Dikkis ɗo e Belgique ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe tan mi heɗoto. Commune Billel ɗo e Belgique welatamin tan ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe. Kabruji weltare ɓiɓɓe fulɓe humpitade ɓuuri humpede kabruji men to leydi Mauritanie ko sohna Bano Sara. Robinde kabaruji leydi Mauritanie jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli no wowno wadde kala e saaha kam e yaadiɓe mum kikiɗa hen ko ummede 900 koɓe kolliti yurnitinoɗo 200 jiituɗa e on dose covid-19 260 e jeeyo mbawi heptude cellal ɓalli men yippe joyi ko mbasi hen hesɓe tawi ko hesɓe ko mbasen pittali men 60 no ballite to banggue fof fango tudgomboros covid-19 naati nder leydi Mauritanie faade joni 14,990 e goho ko jiituɗa e on boros covid-19 11,990 e joyi e nder ɓen mbawi heptude cellal ɓalli men 339 ko mbasen pittali men ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi e jeeɗiɗi oɗo saaha tawteɓe e juuɗe safroɓe ha hande ko fate on boros covid-19 test volontaire woni yonnitiɓe ɓalli men ko fate on boros 19 tawi ko kañumen ƴettingal ɗon pellital ko ɓen goni safroɓe toon to suudu safrude no nema jeetat e mabɓe tawam ne gondi e on boros coronavirus sunare hirnude kikiɗa henki ɗo e nder leydi Mauritanie jaltugol aduna on biyetnoɗo Jibril Wul Abdallahi mennoɗo wonde chef d' état major adjoint ruti woni chef d' état major e hitande ujunnere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e joyyi ha hitande ujunnere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom o wawino wonde ha hande tawi ko gouverneur mo Nouakchott o wonino kadi walla mbiyen o wawi gollade e jagorɗe kewɗe e laamu Mawiya Wul Sidi Ahmed Taya o wawino wonde jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi caggal mum o waɗa jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate équipement o ummi ngal ɗon jagorgal o artira e jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi kam e kabdugol ha hande e nder leydi Mauritanie joɗaniɗo landal lunde ka RFD toon to parlement holliti walla mbiyen joɗaniɓe landal lunde ka RFD toon to parlement kolliti wonde yo losgo udditi ko fate ustugol produit ji aw gawteɗi e maayo hangol leydi Mauritanie ko wayno kurbin e nder wonde kay laade gawoje ka dawle gaade gawoje dawle Chine kam e turc ɗe jaltinte kala no fotiri e nder maaji kalɗe leydi Mauritanie sababu kay no gawirta tan no belɗa kan landa ha hande woni RFD holliti wonde ɓesguji wonde kay mesure aji keesi walla mbiyen peeje keese yo ƴetti ko fate maaje kalɗe ɗe leydi Mauritanie beele wawde hisnude produit ji awteɗi e maayo hangol leydi Mauritanie direction joguiɗo ko fate kisal ɓen wiyeteɓe consommateur en woni tan kay ñamoɓe ko wayno Amadou Dia ñamoɓe tan ɓe jurnittako kanko fati e fraude tawi ko 5 e jagorgal leydi Mauritanie ko alfinaɗo ko fati e julagu hono Moustapha Wul Eli ko waɗi haalande mum holliti wonde kay yaadewi mum jaggui ko ina wona tonnuji jeenayyi taw ko ñamele cuuɗiɗi
capanɗe nayi e jeeɗiɗo tawi ko commerçant jen mbawi no fawede juuɗe kam e fawede amande batu jagorde leydi Mauritanie ñalawma hanki o e gardugol hoorejo leydi hono Mohamed Wul Cheikh Al Ghazouani ko ɓuuri hen tengtude ko projet ji ɗiɗi loi ji kam e waylo e galleji gollorɗe laamu projet gadano ko fati projet gadano koko fati e joɗorde tiñinanoɗo ñande nogas e jeetati lewru duujal e hitande ujunaje ɗiɗi nogas woni kay hitande nde gonɗen jogorde kay mayde ɗo e waktuji tawi so ñinano ko ɗo e Nouakchott wuuro lamorgo ngo leydi Mauritanie hakkude gouvernement leydi Mauritanie kamɓe e organisation international ko fati e migration beele wawde kay ɓeydude tinnude ngal ɗon jokkodiral projet ɗimmo o ko yidde kay wadde duɗɗal biyetegal APIM woni agence ko fati e rogere investissement ji Mauritanie woni agence de promotion des investissements en Mauritanie to banggue mbaylade tawi ko e galleji gollorɗe laamu kadi ko gannoɗo walla mbiyen gardinoɗo conseil administration kaggullade mo amitié woni kay kaggullade tawi ko tawteɗo e wuuro lamorgo ngol Nouakchott ko on wayla oɗo saaha ko goɗɗo watta ɗon mbaylandi gondi ko walla mbiyen mbaylandi ɗimmo o ko memtogol galle toppitiɗo ko fate rogere gollorgal sukaɓe woni ANAPEJ agence de promotion d' emploi des jeunes goɗɗum ko ɓuuri tengtunode hen e gunna batu jonde walla mbiyen nden jonde batu jagorɗo ko duɗe jangguirɗe ɗe leydi Mauritanie jogornode udditede ñande nayyi lewru siilo hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho woni kay hitande jogorde natande en tan ɗo e waktuji so tawi Allah haaji riwtama ha ñande sappo e goho lewru siilo hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho gasi ha laaɓi ko tonguinen roɓinde kabaruji leydi Mauritanie Banur Mamadou Sar fade weltare ɓiɓɓe fulɓe dañani mi hoota ɓuri luttude Banor Sar golle man jooɗi peewi sen gewi toon to leydi Mauritanie paalen koto leydi Mali jagorɗo mo leydi Mali kalfinaɗo ko fate banggue cellal hanki holliti wonande tawaɓe ene joguioɗo hen boros walla ni ƴeewaɓe ene tawa boros ala e mumen koɓe ujunere e temedde joyo neɗɗo ko hen temedde ɗiɗi e capanɗe tato e tato tawa ene gondi hen yimɓe jeeɗiɗo hanki jalti aduna mumen taw jeeyi sababu jalti aduna o taw jeeyi sababu ko coronavirus yimɓe capanɗe joyo e jeegomo keeɓi cellal mumen ɓandu Soumaïla Cissé taw kadi ganduɗa ko dawriyenke keptinaɗo e nder leydi Mali ƴamɗo laabi limtindi gam yidde ardade leydi Mali Allah hoddirani caggal nde naati e juuɗe ɓen jihadiyankoɓe caggal nde ɗaccita lebbi ɗiɗi caggal muɗum yeehi to leydi France gam safroyade caggal nde heeɓi ñaw biyeteɗo coronavirus no gasi joyinduɗo hen lewru yalti aduna toon to Paris lamorgo leydi France ɓandu mum iwi toon to France yettima sanga 14 heures ñalawma hande o toon to Bawal aɗa diwaje ngal Modibo Keita Seno ɓandu makko ne tawe toon to palais de culture toon to palais de la culture Amadou Hampate Ba yiɗɓe e sehilaɓe ɗo garata duwanademo woni jenayse makko ko wona ɗum ko ñalawma janggo go lewru janvier hitande ujunaje nogas e goho o jogori wirede toon to leydi Mali to Mali keddoɗen ha joni gouverneur kesso toɗɗaɗo e nder région mo mofti biteɗo Abbas Dembele caggal jillu mum ɗeɗo hen balɗe e nder leydi ndi walla nder région hoore muɗum o tawi toon heege sattugue no fewi taw kadi koye kawuji ɓen doga molto en ɗum jeeyi sababu hanki o yaltini kene wona 15 tonnes taw ko maaro gam yidde wallide ɓen doga molto en taweteɓe e nder diwan mo mofti tokkoro tonne kadi ko bombo fetti toon fettide e sukaɓe tato yanoɓe fijoyde e ladde taw kadi ganduɗa ɓen sukaɓe yanoɓe fijoyde e ladde ɗoɓe mbaddano course aɓe doga hen goto ko duuɓi sappo yaranno ɗiɗi heddiɓe goto hen kala ko duuɓi sappo e ɗiɗi ko toon tigui ɓe jaɓɓi bombo hen ɗiɗo mbasi pittal men hen goto noon gañima gañande musde no fewi temgui wi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry Cellou Dalein Diallo hanki koccuɗo valise mum kame biye mum avion ma lanandi wawa ka leydi Sénégal kono kadi hocci valise mum yaɓani Bawol laaɗi diwoje ngal gaspiya ngal Conakry nde ari ha yetti toon ko toon tigui heeɓi nande ala yamirore yaltude leydi ndi ala kala no waɗani gam yidde yaade toon to leydi Mali gam oɗo saha tawtorede jenayse kame wirwirde sehil muɗum woni Soumaïla Cissé jaltuɗo aduna nogas e joyi nduɗo hen lewru toon to France
ko wona ɗum ko kanko selludelen jalloɗo sa rutitima to galle makko siftinde ona ko ɓoyani ko tan joom suudu makko woni Halima Dalen Diallo kañumne hoccino passeport mum gam yidde yaɓande leydi Sénégal nde ari ha to Bawol aɗi diwoje ngal Conakry ko ɗon haɗa yaltude leydi Guinée to leydi Guinée haɗaɓe nadde leydi Guinée ko ɓeena joguiɓe camion ngaji mumen taw kadi ko rendunoɓe marchandise uji ha teddine payi toon to Guinée ɗum noon ko gila tan sumgoji cuwa taw wadde nder leydi ndi ɗoɓe gonno e Roma jarreba ko nden tigui keeriɗi gudda ha oɗo saaha mo gonɗen keerol hakkude leydi Guinée kame Sénégal Gambie ha fenma ton to Guinée Bissau kame sahale won kala koko uddi ha tiiɗi ɗum jeeyi sababu hanki ɓen worɓe joomen ngaaluji taw kadi ganduɗa ko ɓen wiyeteɓe opérateur économique en joomen ngaaluji kolliri metti mumen no feewi e gardiɗoɓe biyeteɗo Amadou Mohtar Diallo e gawni ardiɗo fedde GEHA ɓe kolliti oɗo sa faggudu leydi Guinée ne yatiri caggal no feewi tene kadi camion ngaji jonɗi no feewi giwnoɗi e nder leydi Sénégal ha tenti Dakar ne payi toon to Guinée kanji kala ɗiɗo to keerol hakkude leydi Guinée kam e leydi Sénégal ayin ɗon tene kadi oɗo saaha marchandise uji kewɗi gonnoɗi hen puɗɗima bonde ko wala ɗum ko camion ngaji ɗi puɗɗima bonde tene kadi caggal nden dimdi ko teddi oɗon poids no wayi teddude ni camion ngaji ɗi natti wawde ha tan nde rondade ɗen gueɗe ɓe rima ɓiɓɓe leydi kala ne jippoto e booli gam wadde seppoji men hollirde metti mumen faade e laamu Alpha Condé to Kindiani tawi nder leydi Guinée to ne kadi taƴotowo e boliwal men dartoɗo e boli ne poste to yimɓe ne jogui labbi mum walla jaasi mum woni kupporde rota kañumne hanki ñawama toon duuɓi nogas e kaso procureur mo Kindia yante ñawo mo Kindia ɓe kolliti ko heddi hen ko ɓe muɓata gueɓe muɓɓitta guite wonande ɓeena poste to ɓe yimɓe walla wujjoɓe taweteɓe nder Kindia kame diwan mum kala tan nanggaɗo ha naati ɗon koko ñawete ñawore teddude no feewi nde tawno neɗɗo mo yurmota ko fotani yurmede to Côte d'Ivoire caggal kaldi gala guila tan nogas e goho nduɗa hen lewru ha yetti nogas e jeenayya nduɗa hen lewru ko nden tigui kaldigal ngala yowa ha di oɗo saha ha ɓenna sumgoji payaɗi woni tan sumgoji payaɗi ɗo tan e lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho taw ko sumgoji sarɗiyankoɓe payaɗe nder leydi Côte d'Ivoire ko wona ɗum ko hanki accitama wonande gardiɗo FPI gardiɗo landalora Bagbo bito Pascal Afingue Sana jagganoɗo guila tan caggal sumgoji capantati goho lewru octobre nde ɓenni nde caggal tumede momo yinno dillinde leydi ndi kame addude fitinaji waccitama kono ɗo sa woni koye ndenka e ɓen ñawoɓe wawi nodditede e kala saaha to leydi Ghana gardiɗo landa NDC woni John Mahama taw kadi ɗo sa holliti ha hande jaɓani jebbilade ko fate banggue jencudi sumgoji bannoɗi jeeɗiɗi nduɗo hen lewru tan to leydi Ghana ko wona ɗum ko hujjiyanke makko taw ko avocat makko ɗo saaha kañum tigui joƴƴinoyi ɗereji makko toon to Cour suprême gam hollide ɓe jaɓani ɗiɗo jencuɗi catal tammingal sumgoji leydi Ghana ko ñawani ko nana ko fo ado woni oɗo saaha garɗo yeeso jogorɗo jottade jappere mum ɗimmere toon to Ghana ɗo tan e lewru fandu to Togo jaydiyanke biyeteɗo kettowu ko on tigui nanga kan woni gardiɗo journal Express ɗum noon ko caggal nde o yaltini konguɗi taw ganduɗa ko konguɗi mumaɗi e wiide tan ɓoyata neɗɗo maron ko jaggude koddu ɗum noon firtata o joofi ɗon ko ɓen jagorɗe ɗe woni ministére uji ɗi rewɓe mumen guila tan e mbuñari kam e guyka ɗum noon mo tawi e juuɗe dadiɓe ɗo saaha mo gonen yoga e landaji lunɗo ɗo saaha kolliti yidde mumen ko yo accite to Nigéria kene wona sappo e go koninke tambiɓe nden kay kisala pittali mumen joɓama taw yooɓi pittali men ko fedde wiyetede Boko Haram ɗum noon waɗi koye nokku biyeteɗo Lukmani noon ene tawi keerol hakkude leydi Nigéria kame Cameroun toon nayo e mabɓe mbara heddiɓe mbara koye état de mo Borno taw kadi waɗɗani maydi guri no feewi sen giwi to Nigéria paɗen koto Burkina Faso suka tokoso kam tigui jagga e ballal finoɓe e nder Wagadugu siftine oɗo saaha mo gonɗen so tawi tan woni sukaɓe wuuro walla sukaɓe leegal beelama tan bandiji nangue ne yaawi caggal nde ɓen sukaɓe tini on suka gorko o jogui ko cyber criminaire mo udditi groupe aji jonɗi no feewi
tuggan ma tan Facebook ha to WhatsApp e site ji goɗɗi kala waɗi hen photoji e sukaɓe worɓe kame rewɓe kala wonande kala debbo jiɗɗo gorko so yoɓi o wadda ɗum e gorko walla kala gorko jiɗɗo debbo so tawi tan yoɓi o wadda ɗum ala kala numéro téléphone mo ala ɗum noon oɗo sa wiyama teɓ o tawama e juuɗe dadiɓe tene kadi armé o hollitima jokku pele ha heeɓo kala kene wiye cyber criminel e oɗon fanno e nder leydi Burkina Faso ha tenti e lamorgo mum a Wagadugu to Algérie caggal lebbi ɗiɗi o waɗi caggal leydi makko gam safroyade woni hoorejo leydi Algérie Abdelmajid Tabboune jarawo e duuɓi 75 gondunoɗo e ñaw mboros mo coronavirus yalti leydi mum gila nogas e jeetati lewru octobre arti ñalawma heccanke ton to Algérie oɗo sa ene selli ene jaam Niger gila tan nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru woni tan alede woni tan ale jawtuɗo e no tugganma altina talata ha fenma alarba hanki radioji e télé leydi ndi kala wonno koye yaltinde jencude sumgoji ɗi kono subaka hande o catal seni tammingal ko fate sumgoji ɗi yowi jaltugol jencude ndi ha diwa ɗiɗo hen balɗe seeɗa to RCA Centrafrique ɓenne kadi lundiɓe wadduɓe jungo e fando kamɓe kala ɓe kolliti yidde mabɓe gila hanki oɗo saha sumgoji bannoɗi nogas e jeeɗiɗi woni alet jewtuɗo hen ni ittete walla mbiyande haytinte ha laaɓa caggal tumdeɓe won buñayi mawdi woni nder to ton to yemmena to ne kadi ko pettoje gulɗe jaw petti to bowallaɗe diwoje ngal adena caggal nde laana ndiwowo jollunoka yoga e jeeyaɓe e gouvernement union keso nde yinno juurade e ngal ɗon bowallaɗe diwo yeehi tan ha fuɗɗi yaltinde ponoje mum gam jippade piske ko ɗon tigui ɗen pettoje pettina kene wona nogas e jeegomo neɗɗo wasi pittali mumen kene wona yimɓe 50 gañimi hen gañanɗe musde no fewi kono noon haɗa ɗo gonɗen andaka taw waɗɓe ɗeɗona gueɗe jangu wongu musgu wangu subaka hande o taw waɗi ɗum ko l'organisation état islamique toon to Syria kene wona 31 walla 36 neɗɗo mbasi pittali mumen taw jeeyi sababu o ko ɓeɗon pelle ceɓiɗiɗi waɗɓe janguji mumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr waɗi on julmo wuuri ketki malaki jama ittande moƴƴere malade yo jomiraɗo ɓeydenen jaam e suturo e kisal e yajede huncanen oɗo hen boros diñiɗo e nder windere nde kala